محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد hande alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah en ela dum julde makko sallallahu alayhi wa sallam jetti Allah no feewi hande kam ñande fo no daweteno samediji ɗi e alarbaji ɗi hande kadi yaltama no feewi eɗen jurti Allah e moƴƴere muɗum jokidde ko heddiɗo ko inchallahu taala e kadi ñande fo ceerno ino hirjina en golle ɗe beele gaynen ɗum hankadi kuccen e gerte ɗe kono eɗen jurti so Allah to Allah e moƴƴere muɗum so Allah jaaɓi en gaynat so Allah jaaɓi inchallah yo Allah wallitir cellal e ndenka ko gonga sa yi eɗen kirjine e dawol yimɓe gandu ko ɗo fof ko dañete ko fof ko ɗo dañete ala ko mbawan ɗe waɗande ceerno hande so wona arde e guesa he gollen hen goto fof golla hen fodde hattan muɗum kadi wona guesa ɗe mbaɗiraka pour so wontino ko nguura galle o tan ceerno ɗum alhamdulillahi rabbil alamin kono waɗirte ko ha keɓen ko heɓete ko beele goto fof ara daña ga ko dañete e almudagal ko eyyi ko ɗum tan woni ko ɗaɓɓa e almuɓe ɓe wona goɗɗum eyyi ko hirjinte ko pour meɗen pour ha dañen eyyi inchallahu taala yo Allah rokku en nande e famde e jabde sabu barke nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e gollude Allah rokka en fandinde almudagal meɗen inchallahu taala jarama merci rahmatullah ceerno Ousmane Seydi Camara en calmini en juurima en jetti dendagal dawol ngol en jetti Allah no feewi en juuli nelaɗo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam en jeeyi yimɓe dawi dawgol moƴƴol kadi guesa ba alhamdulillah gollama golle moƴƴe samedi hande o kam vraiment dawama gollama kadi aussi ko seulement noon alhaali o ne heewi huuɗo nde wonno ɗo ina tolni e weyndu wiyeteno Mamma Siling ko koras kayno wukkita ga ɗum waɗi so tooɓi ha heewi e fala budda o wawi dani ɓako jinno ko mette remde quoi ɗum woni ko heeɓi yimɓe kono kam vraiment ɓe gollima no moƴƴi golle moƴƴe kadi aussi eɗen moƴƴi jorta nde ɗo lowre noon ko ngal ɗo lowal noon wiyete quoi ngal ɗo lowal eɗen moƴƴini jortama en jokkin ngal so Allah jaaɓi ko majo kam so tawi oɗo rythme change ani en ɗamina o gasa hande inchallah rabbi heddo noon ko heddi ko eyyi andi question mo namɗa ɗo ene gasa tawa ko namdi ɗo ɓuuri humpitade e namɗa ɗo almudo kam fotan heddade o yamirore so wona mbo Allah surande cheyɗade koye yamirore tan foti heddade kadi alhamdulillah rabbil alamin yontere fof laabi ɗiɗi so heewi vraiment ɗum mettani gollodirde samedi fof yimɓe gara gargol moƴƴol alal fof yimɓe gara gargol moƴƴol golla golle moƴƴe ene fofti kadi guesa ba ɓilto kadi en gandi ina usta ko heewi normalement so yimɓe gari gargol moƴƴol tan alhamdulillah mi ɗamini ɗum no joni ni tawanno koye gasni par ce que alal fof yimɓe gari golli golle moƴƴe kono noon wayano hono dani ko samedi o dal ɓuuri wurde to banggue guesa ceerno ma samedi ɓuuri kono sukaɓe kadi vraiment koɓe jamreɓe koye koɓe jamreɓe saaɓe gimmo tan aɓe cofti ɓe gara ɓe golla golle moƴƴe ɓe kota ɓe cofti ɗum noon ko yettira Allah waya lega rahmatullahi Hamadou Siraji Dini Dem mi salmini kala dendagal jaabo telde goto fof salminama inde mum to welto weytoɗo o mbiyama guesa ba dawama no feewi machallah moƴƴi remama kadi anniyaji tan ko remde guesa ba laaɓa so hawre welede Allah noon min kottata ko gasani ɗum woni anniyaji ɗum noon eyyi sona wi tan sukaɓe yo tinno presque ay mawmen de wiɗo o sako eɗen jogui enen poti tinnade mbaɗen foof gollen ha yooɗa ceerno yiya welto kadi enen fof adden garama ɓumnoɓe ɓerde ceerno men e yiilade baraji eyyi ɗum noon mbiyama on jarama beltanama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh نحن بعد ما اجتماع كلام الفلاني يخر النور خلم شوي نعم هاي بعد اللي حرف الشيخ كان بعد ركع سيهو شيخ معلوم انت بعد دور سبع مولانا افراك ايوه شفاتو ويون وشما تور ويون ngesa ba ko ngesa ceerno kala no neddo liggoriba Allah rokka dum ko non ceerno wi non de ceerno wi nyande ceerno wiyata en an Saydou Keita ada nyaamo makko o wi ceerno ama Tidiane so wi ngawe lamdam mi wi ngawe gawri ceerno Alhaji Mamma Saydou wi ngawe lamda e gawri o wi coñoton ko gawri de ko gawri ceerno ama Tidiane son jabi Allah jamni on so Allah jamni en on dañi ceerno o woni ceerno dental ngal
dental ngal jabanaɗo duwaw jabanaɗo duwaw ceerno accani en ceerno accani min haw tindani en haw tindani min so jeyɗo wujji so jeyɗo wujji kaltowo ala ala ceerno woppani en ceerno woppani min haw wi en haw wi min hade mon haalde ko sawa kaale ko sawi ko sawa ko kaale ko sawi ko sawa ko ceerno wi en ceerno wi min so tawi mo Allah walli o wi mo Allah walli mettani wallude ceerno wi en ceerno wi min hade ma hawtade dasol hade ma hawtade dasdo hawto ko dasingol ko hawto ko dasingol ɗum fof ko ceerno Tidiane o sifoto ɗum woni ceerno Tidiane on saw sifontono min won ñagotonoɗo Allah yalla rokkam dawde dawol dawande ceerno Tidiane taw ɓe jeɗaka kono ɓe jaade ɗin anniyaji barzak ma Allah lomtoɓe enen noon Allah hawri hande ɗiɗo radio ji ɗi jaggaton yimɓe ne keɗo enen gurna pittali ko Allah yoɓata on eɗen ñaago Allah aduna o fof debbo e gorko suka e mawɗo gurɗo e mayɗo yalla junnu balɗe ceerno saabu hande lesdude baba adama kanko yiyete nanete hulete hersete hafete jabanaɗo duwaw ko suuɗi e ko feeñi mi salmini on mi juurima musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Aya Guna TV calminali teddude faade moɗon oɗo saaha ɗo eɗen tawi ɗo e guesa ceerno no gonɗen e wadde guilnaɗe eɗen kuccodiri e jinnaɗo meɗen Baba Ousmane Bari machallah dokkimo konngol o salmina bandiraɓe ɗum noon Seydou Bari bisimilla. Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. en calmini dendagal Madina Gounass e dendagal dental ngal ko ari ɗo e dawol he foof miɗen calmina ɗum miɗen juuro ɗum miɗen ñaago ɗum en duwaw e yaafuya fof en jetta Allah eɗen jetta ceerno yo Allah juutnu gurdam ceerno yo ɓooyan en ɗo enen yo Allah ɓeydan en sembe e hattan e newuya no golliranɗen Allah e nelaɗum Cheikh Tidiane e gollande ceerno sabu ɗum ko nafoore mawde nde yimɓe ganda hande ceerno no welno tampande kono hande ñalawma hande o so neɗɗo andi ceerno andi tampande mo ko dañata hen ko hay goto heddota koye wuuro he hay goto heddota ko hande ɗo ceerno tolni ɗo dawde guesa makko ko heɓoto hen ko jiida e hanki ceerno Allah no rokki ɗum tisubar makko takkusan mum ɓuuri ɗum takkusan makko futuro ɓuuri ɗum futuro makko gueƴe ɓuuri ɗum kala ɗo keɓɗa e makko kanko ko jahowo ko yeeso tan o fayi ko ɓeydotoɗo tan enenne noon eɗen jii ko en ɓeydotoɓe wonko Allah rokki en goto men foof ha yawat hoore mum kono noon wonko Allah rokki en ala e men jasɗo goto fof wonko Allah rokki ɗum e teddugal l'islam e teddugal diine e teddugal gondigal e teddugal koddigal e teddugal almudagal wonko Allah rokki en eɗen jettira ɗum Allah yo Allah junnan en ɗum nawra ɗum yeeso sabu barke Allah e nelaɗo barke Sahnama Tidiane barke ceerno min jetta Allah min jetta sukaɓe Madina naɓe miɗen jetta Allah miɗen jetta ɓe eɓe jiiɗi ceerno eɓe jiiɗani ceerno eɓe jiiɗi ceerno eɓe jiiɗani ceerno eɓe jiiɗi ceerno eɓe jiiɗani ceerno yo Allah walluɓe noon yo Allah ɓeydu sembe o ɓeyda newuya o ɓeyda hattan o yo Allah uddita yaaña ɓeyda sutura e nden kam ɓeyda kawral ngal min calmini on min juurima on oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca hakkille machallah hande o kon daroɗe wonande dendagal bandiraɓe gandantuɗa machallah mbaɗo guesa guile duuɓi moɗon less oɗon dawa ɗo ha hande o ɓalliɗi donguiɗi kono ɓerɗe ɗe ina guuri ɗo kadi sukaɓe ina jiiɗi softinede en e andinede moƴƴere Allah somiɗe ɗo ceerno mawɗo ko wino radiallahu taala anhu guesa mba o waɗirima ko ha yimɓe naftoro ko ha julɓe gandodira ha julɓe cuusodira ha julɓe jiɗodira ko ɗum woni sababu guesa mba a andat ɗo mo mbayrunoɗa a yiyat ɗo mo mbayrunoɗa ta enon koddiɗo e Madina ta on jiidata garon ga jiidon ga wonta musidagal onon fof oɗon muyna e endu ceerno he e nder guesa he goto e mon fof no yiiɗi goɗɗo o ko ɓuuri ko yiiɗi mo jiidi yuma e baba sabu enɗam ceerno ɗam ɓuuri dahmude ɓuuri teddude ɓuuri welde eɗen jetta Allah e ɗum kala no neɗɗo tinnori e ngol ɗo dawol ina famɗi ñalawma janggo ma a wiyatno somi andino tawa wonani eyi taw mi andino wonani ɗum noon tinnoɗe minen hanki no dawol ngol wano hanki ni hande sinno ko sago amen hande min duttine e duuɓi 25
min mbawa ligganade ceerno eyyi an kadi ɗon yawti kono ɓerɗe ɗe kam ne keddi e cagatagal ha maaya en kam ha hande koye cagatagal tan goni eyyi heddo noon doole ngala sembe ala kono noon ɓerɗe ɗe kam ɗen kam naywata ɗe mayata en kam kono guurani Allah e nelaɗo Cheikh Tidiane guurani ceerno ko ceerno wurda ko ceerno fofrete on jarama noon yo Allah yo moƴƴere yo Allah reen onon sukaɓe ɓene yo Allah yo moƴƴere onon joom radio en ɓe kadi yo Allah reen yo Allah humto haaju yo Allah ɓeydu kawral ɓeyde yaajede Allah ɓeydu barke o nawra radio o yeeso ɓoyen naftorade ɗum on mo sahna on Tidiane ko ceerno e seere jarama no feewi gaccon hakke onon fof ɗon jarnoɗon jam hakke ala e maɗa jinnaɗo meɗen Babou Ousmane Bari machallah ko yettude Allah no feewi eɗen gandi golle ɗe machallah ko mawɗo tawaɗo hanki tawa hande kadi duuɓi ɗi wonɗo tolni kono hatta emo jogui coftal e golle mbaɗo guesa ɗum noon caméraman ko ampoule jokken bisimilla duɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounas TV calminaɗe teddude faade e moon no gonnoɗen wadde guilnani e nder guesa ba machallah ko enen gonde e nder dawol ngol joni joni o eɗen kuccodiri e ceerno men ceerno Alaji Aliou Kane ko kanko woni mawɗo dawol ngol dokke mo salmina bandiraɓeɓe kadi o artan men to banggue golle ɗe holno wayi saabu en teskima oɗo ñalawma hande wonande ɓe gandantuɗa ko musidɓe roroɓe kañumen ne gaddi gayyi e guure Takkide Madina Gounas won puɗɗuɗo notitade e golle ɗe kono kadi e ɓesgu wuuro ngo foof yalti e keewal tawi kadi ko maajo ɗo woni remeɗe ceerno bisimilla eyyi waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu calmini dendagal bandiraɓe julɓe e ta yawo meɗen ngo wawi yettade foof alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en dewti e nder guesa ceerno no gaduren ɗen dawrude e ñalawma asede hande alhamdulillahi yimɓeɓe jalti e keewal notitima e dawol he e arama kadi gargol moƴƴol e golle ɗe ene jokki ene jaaha e alhamdulillahi ko ɓuuri hewde e yimɓe he kam oɗo saaha kooti kono noon woni heddiɓe e golle he ene golla e nde wonno won lowre nde jokɗen ɗo e woni anniya meɗen ko kayre ɓuuri heddade e nder guesa he hande so tawi Allah walli en lowre nde nde joktima ene wawi ene gayni to banggue ndemal maaja o e ɗum noon ko ɗum woni anniya meɗen ɗum woni fandare meɗen eywa ko yettude Allah noon dawol ngol hande e ngol jogui sembe no fewi e ko organisation o tan to banggue yimɓeɓe e wawde wadde orienté to banggue no foti gollirde e neɗɗo goto ɗeɓata wawde gaynude ɗum e ɗum waɗi noon oɗo ndeɗo lowre heddino ɗo hande hay kayre fonno adorede hande e nder guesa he sen gayni on saaha deftoɗen saabu guesa ba foof hande ko bayidi ndeɗo lowre wotere wonno nde memanoka e kono noon enen wonto gonnoɗen banggue goɗɗo to on ɗo darinoɗen wawde kadi tindinde yimɓeɓe nokku mbatata wawde gollede e ɗum tardini en gargol gangol ha kadi golle ɗe mbayino mbayni kono noon e anni e ceerno e himɓe makko eɗen jogui hen jorto moƴƴo awnaki Allah walla en lawre nde jokkite e inchallahu taala e dawol men gongol ngol to banggue roroɓe to no mbiruɗa joni ni e kamɓene kadi Allah walli ɓe gaari kadi e keewal e fodde péruji nogas e jeenayyi alhamdulillahi rabbil alamin en dawi toon e fodde husnaji nogas e jeenayyi ɗum dawi toon e ɓenne kadi fodde ko pompanoka e gerte he ko ɓe kuusi ɗum ha gasi ko heddi ko koko pompa e ɗum en muñoto ha yeeso seeɗa e ƴeewen pompe ɗe no mbaddata e gerte ɗe e inchallah kamɓe noon roroɓe ɓe e janggo kadi koɓe anniyiɓe dawtude e guesa he e yo jokkude kadi golle ɗe e nokkuɗe ɓe kolla fof hankkadi kadi ko ɗon ɓe jokkirta so Allah walli en kadi lowre nde ɗo joktima e on saaha ɓe kollano koto makkari to ɓe jaaha toon so tawi wonno wayi e hankkadi so tawi alhaali kadi rokkiri ko artude ɓe ga ɗumne kadi ko ñawore nde no ardiri fof ko noon waɗirte inchallahu taala e ɗum ko yettude julɓe ɓe foof e duwanadeɓe e duwaw ceerno eywa e himme makko e nde Allah rokkata en barke dawol ngol li jaahi qur'anil azim a jarama no fewi ceerno kono mataw min cuwa sertude e maɗa machallah eɗen gandi balle caggal ɗe yimɓe ɗeɓino hulde seeɗa to banggue maaja o taw dawiɗi ne manque sembude kono wattano kam en jii ko yettude Allah no fewi yimɓeɓe beele noɓe noddiranoni ɓe notiɗo yimɓe eyyi alhamdulillahi rabbil alamin ne wonno dawi gadane ɗi guesa ba sen teskima ba awa law seeɗa won aba daɗi won e guese to banggue awre nde e ɗum noon eɗen jorti eɗen cikki wonde ko ɗum tardinno to banggue dawi ɗi saabu hewɓe gonno koye awre
eywa joni noon hewɓe on saaha gayni awde hay sinno on ɓe gaynani kam ko ɓuuri hewde ko kam gayni awde e ɗum waɗi noon guila aset men ɓennuɗo o ha yetti aset men hande o fof o dawiɗi alhamdulillahi aɗi cembi yimɓeɓe ene notitogol moƴƴo. ceerno a jarama no fewi ɗum no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw-Gounas TV en jetti ceerno no fewi machallah en jarnima kanko wonno mawɗo dawol ceerno Alaji Aliou Kane ɗum noon joni joni o en mbaɗa feere jokkodiren jinnaɗo meɗen Baba Oumar Ndiaye ko goto e mawɓe dawol caméraman rewoyam. alhamdulillahi rabbil alamina sukaɓe madinaɓe jalti hande jaltugol cellugol moƴƴol golli kadi golle tidɗe ɗo kay alhamdulillahi rabbil alamina sinno dawol fof koni wayanno en ɓoydata guesa ceerno yo Allah sembin yo Allah wallu taraka alhamdulillah machallah wadde era on joguiɗa sukaɓe pour ɓeydude wawde notade e nder golle guesa yo ɓeydo tinnade tan yo ɓeydo tinnade so tawi yamirore waɗi yoɓe tinno tan ɓeydo tinnade ɓe gara garal mawgal gata ngal hono ngal ɗo garal e hono ngal ɗo garal ne humta haaju ngal ɗo ne humta haaju no fewi humta haaju no fewi taw dawol fof affaire fof so yimɓe gaari ina jiiya jenjuɗo wallahi noon tigui alhamdulillahi rabbil alamin on jarama Allah ko moƴƴo jarama Baba Oumar Ndiaye o jarama no fewi ɗum no musidɓe tedduɓe caméraman ko mo gandanduɗa ko ampoule machallah ɗum noon joni joni o ma en ɓennu kadi ƴeewen ɓe jokkodirden sawrete weelede musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw-Gounas TV machallah eɗen jokki golle ɗe ɗo e nder guesa ceerno Ba eɗen kuccodiri goto e sagataɓe machallah kadi ko mantinɓe no fewi e dawi guesa ceerno wiye Sukar Gounas kono inde nde inde makko normal ko Amadou Tidiane machallah dokkimo konngol salmina bandiraɓeɓe o artan men holno yirgolle bisimilla seydi Seydina Ousmane min calminima min juurima kadi min beltanimama no fewi onon e golle moon golle baɗɗe fayida kadi golle dental ngal oɗon mbaɗi golle ɗe ko golle moon e nde tawno goto fof ne waɗi Allah hetten ɗum saabu sa daari wuuro ngo kala mo jiiɗa hen go fof ko ambassadeur to Allah hettima ɗo heɗɗon tan keedana ɗon dental ngal golla gollira kadi saabi Allah e nelaɗo muɗum yimɓe jiiya vraiment golle moon ene mbaɗi fayida nde wonno min ɓooyi rewidade on kadi emin gandi kadi no gollirton caggal ɗum noon sen garti e dawol ngol ko yettude Allah no fewi kadi e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kadi e ñagade Allah subahanahu wa taala yo Allah jurnani e gurdam ceerno men ha juuta waddanamo hen sembe dawol ngol dawama yimɓe dawi leɗɗe foof jalti Allah mbiya wuuro ngo e saraji wuuro ngo foof ari kadi dawi alhamdulillahi rabbil alamin dawama kadi gollama guila yimɓe dawi ha oɗo saaha ene golle no fewi no wona seeɗa kadi alhamdulillah matériel ari no fewi no wona seeɗa nde tawno ko ni tan woni ko jiɗɗen kala samedi enen foof mbawen arde ndenden leɗɗe fof jalta guure saraji ɗe fof gara mbawen hawrude ɗo mbaɗen fodde men sen mbaɗi fodde meɗen tan alarba tampinta en kono so tawi wonno way tan alarba o ne wawi kadi garten kadi enen fof eɗen gandi alarba kam heewi lohde hewani ari ɗon fewi ɗum tagui eɗen ñaagui yimɓeɓe tan samedi ɗi yimɓe porsa kala ko jagguɗa woppu eɗen kewi ɗum haalde kala ko jagguɗa woppu soko place uddu kala mbawɗa wonde accu inen fof garen kawren ga samedi gollen golle moƴƴe kadi seɗen gara kadi gadden matériel ko koye men tan noon mbaɗan den oto cikken wonde ko guesa ceerno eɗen mbiya guesa ceerno walla eɗen mbiya ceerno gonɗi ene gollande ala koye men tan gonɗi ene gollande kadi ɗo ko ɓuural mawgal woni ɗo kala ko golluɗa ɗo wallahi ma yiitu saabu enen gandi ko dañoto ɗo ko ene heewi kadi enen ɗo tan mbawɗen hettande ceerno walla mbawɗen hettande mo banggue ɗum ko wona ɗo ɗo tan mbawɗen hettande mo doole meɗen ne joguiɗen ɗe jawɗele men ne joguiɗen ɗe guitten mbaɗen ɗum e guesa ba dawama noon en jetti dental ngal foof en jaari dental ngal surtout ma jeunesse o saabu kamɓe goni doole ɗe kadi ɓe gaari no fewi ɓe golli ɓe ligguima heddoto noon hande leydi ndi ene waɗi sifa ane ha gandanɗa hoorema hanke jamma tooɓi leydi ndi ene teddi ɗum tagui yimɓe porsi no fewi noon ha seeɗa won ko heddiɗo jiɗɗen noon ko jokkide ɗum so Allah newni kono kam ɗum woni ko jiɗɗen ɗum woni anniye meɗen ko heddiɗo ko so tawi kadi wonno way kadi yimɓe ganda kadi ko leydi ndi teddi kono dental ngal golli dental ngal waɗi fodde mum dental ngal waɗi hen doole mum waɗi hen foof muɗum foof mbimami leyɗe foof ala o kala leegal ngal jaaɗa dariɓeɓe e gandanɗa hoorema waɓenam lohde hande foof nanɗo ene tawe ɗo foof ari wadde noon ko ɗum tan woni ko ñagotoɗen wuuro ngo ɗum woni ko ñagotoɗen foof samediji ɗi yo continue eɗen keddora saabu guerte ɗe nanɗon ha joni koye maaje hen gonɗen wadde noon tinnoɗen tan beele kam gandanɗa hoorema pooɗen maaje o parene makko paten e guerte he no kewɗen wiide ni tan inchallahu taala eɗen gonde barke eɗen gonde duwaw ceerno nodde haalne kadi o ɓeydani en duwaw on jarama noon fewi Sukar Gounas TV weltanimama a jarama no fewi machallah am pullo Amadou machallah am joa
kamɓe kedan men to caméra ɗum noon jokken rewindade sawrte welede jeyɗo on jarama musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV golle ɗe ina jokki machallah eɗen kuccodiri musidɗo Abdoulaye Dembourou Kosso o yetta ɗo e nder guesa ceerno mo jeeya e softinoɓe julɓe ɓe no gonɗen yirude ni machallah emo jeeya comme no wirɗen ni dariɓe e softinde julɓe ɓe e nder golle ɗe bisimilla calmina bandiraɓe holno jiiruɗa golle assalamu aleykum rahmatullahi wabarakatuh min gadi foof min jetti Allah min jetti ceerno min ñaagui Allah ko Allah julno gurdam ceerno men hokkamo jaam cellal hokkamo kanko e wondi makko kala eko yettere Allah ceerno hanki ko yeehi ha juula gueƴe nde o yimɓe ngo bakkilo dawa jalta gayna lowre nde goɓe gayni noon e guerte hepaɗe ɓe hanki ɓe kaali o ceerno haali ɗum ko yettere Allah noon suwaɓe gardi hande ko kamɓe e mawɓe ko doole ɓe gardi onno ko hanki jamma ngo toɓiri ni gonga ni ngo mettiremde yimɓe gadi ko gardi ko softede pour yidde gaynude lowre nde eyyi yimɓe bakkilima ko yettere Allah noon yimɓe bakkilima tigui kadi gaari gargal ko ceerno wino ko yettere Allah e ñaagui ko ceerno Ali Badara kadi yo Allah jolno gurdam makko yo Allah jolno gurdam makko ceerno Siraji Papa gonɗo France o yo Allah rokkumo jaam cellal artiramo kadi e guesa he kanko ceerno Aliou Kane e foof mi calminiɓe tigi a jarama Seydi Sow ɗum noon musidɓe tedduɓe wonno ko Abdoulaye Dembourou Sow en jarnimo no feewi caméraman Ampoule e Amzo Ba ɗum noon jokke rewidade so hawrte welede jeeɗo yeeɓiyankoɓe tedduɓe jehen bisimilla kala tedduɓe eɗen jokki machallah eɗen kuccodiri e musidɗo biyeteɗo Mamadou Ba ko mantinde no feewi e golle guesa ceerno ɓuuri tengtude noon e ñalomaji aset ɗi calmina bandiraɓe e oɗo ñalawma hande en dawiɗo ayi golle ɗe machallah sakataɓe ɓe jalte kewal holno jiiruɗani bisimilla ɗo de machallah sina golle ɗe kam ɗum rewi lawol e golle ɗe kam machallah ɗo kam si yaari ni tan ma moƴƴu kam yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere ya barke Allah wadde en cellal durugal ya barke Allah e ɗum ɗo kam woni wakkilare tigui ɗum ɗo ko ceerno woni gollude ɗum e wona enen goni gollude ɗum ko ceerno woni ko gollata ɗum e yo Allah yoɓ ɗum ceerno jobdi moƴƴiri wadda en cellal ya barke Allah golle ɗe mbaɗi fayida eyyi golle ɗe jeeyi yeeso no feewi machallah moƴƴi jarama en jettimo Mamadou Ba en jarnimo no feewi to leegal Nasrullahi o jarama jokken golle ɗum noon musidɓe tedduɓe rewindiɓe Ayaw Gounass TV bisimilla ma tigui musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV eɗen jokki golle ɗe ɗo e nder guesa ba no gonnoɗen wadde guinnani eɗen kuccodiri e musidɗo mo gandantuɗa machallah kanko waɗan men présenté inde nde leegal to ummi holno yiiri golle ɗe ɓuuri tengtude oɗo ñalawma hande eɗen jogui jorto no feewi e golle ɗe machallah no gollirani kadi sukaɓe jalti e keewal bisimilla ceerno eyyi ko noon tigui assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en calmini dennangal musidɓe julɓe foof to tawete e joklinayi windere he eyyi oɗo ko musidɗo moɗon ceerno Ahmadou Boyinnaji jeeyare ɗo e wuuro meɗen teddugo Madina Gounass leegal ina wiye rahmatullahi mi salmini julɓe kala ɗo tawete e joklinayi windere kadi ko yettude Allah no feewi e fodde ɗo Allah hawridini en ɗo ina weltini Allah hawridini en koye nokku mbo Allah waɗi moƴƴere woni guesa ceerno men Ba e kadi ne ko addi en ɗo ko yamirore Allah e dawol guesa ceerno eɗen gari gollande Allah e gollande koye men e kono noon no woɓɓe mbiya tan gollande Allah gollande ceerno fof ko hunde wotere wonno kala ko waɗa ɗo ko ɓesgu ceerno ko ceerno waɗa na waɗi ɗe wiya foof ina yona e kadi ne alhamdulillah ñalawma hande o mbo weltini no feewi gam taskade dawol ngol arama gargol moƴƴol sukaɓe ɓe kadi eɓe garde needi eɓe garde himme mawɗo ɗum kadi ko hunde yettirten Allah eɓe gardi kadi e yidde kadi gaynude ko addiɓe ko wonande golle maaje ɗe e kono noon wonno hunde nde ina ɗeɓi ñangude seeɗa kono noon eɓe pawi hen becce mabɓe ha tiiɗi ina haasi kadi ma Allah rokku woni ko mbasiytoɗen ɓesgu o enen Madina Gounass naɓe ɓami en dañimo ceerno wi o ñande fof mo ɓeydo feeñde ɗum waɗi noon enen kala ɗo ɓiɗɗo madinaji woni eɗen mbasiyo ɗum kala ñalawma aset kala ko wawno nangude yo ɗaccir Allah ɗaccana hoore mum ɗaccana dawol ngol e gila ɗum fuɗɗi ha hande so wonino aset foof dennagal enen ɓesgu wuuro ngo e commune Madina Gounass eɗen kawrannoɗo
tawanno woodi no wayi ha hande noon eɗen tinni ko ɓeyden tinnade tan neɗɗo ko anda siftene assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh machallah tigi ɗum noon en jarniɓe no fewi machallah en jettima no hannide ni yedde musidɗo o annene kadi hayso konngol bisimilla ma eyyi ko noon tan no ceerno wini tan wasiyade sukaɓe ɓe yoɓe tinno guese he tinno guese he no fewi no fewi no fewi presque hande koɓe mbaɗi ɗo ko hunde yonde kadi weltini ɓe pawi hen becce mabɓe ɓe tinnima tinnare ma en mbiyaɓe tan yo Allah jokku golle yo jokku golle no fewi no fewi inchallah o ko Amadou Birama Legar rahmatullahi non ononne kadi omin beltini on wonande onon kadi dilloɓe kadi communication nde wonno ɗum ɗo ko nafoore julɓe fofof sa nani konngol Allah konngol nelaɗo konngol l'islam a weltima hen tan aɗa jogui moƴƴere ta Allah saka noon arde kadi yeyi nde ɗo moƴƴere Allah kadi hollo julɓe ɓe kala kadi julɗo jiiɗo hen kadi welti ina jogui kadi nafoore ononne kadi omin teski darde mon e wuuro he omin ñaago ya Allah junnu balɗe ɗe moƴƴine battande ya Allah ɓeydi sembe ɓeyda ndenka ya barke Allah nela ɗum ɓe jarama no fewi machallah yeeɓiyankoɓe tedduɓe e Gounass TV on jarama no fewi joni joni o ala no mbatten tan sowona etade jokkude golle ɗe eɗen gandi dawol fuɗɗima naywude so hawrete welede jeyɗo ma en jaadu ha to banggue duwaw to ɗum noon jokki rewidade tan ala ko jogori humbude moon so hawrete welede jeyɗo on jarama yo assalamu aleykum on yeeɓiyankoɓe tedduɓe Ayaw Gounass TV ha joni eɗen jokki golle ɗe ɗo e gues ceerno eɗen jotto yoga e bandiraɓe machallah en kuccodirɗo e ceerno men dokkemo konngol o salmina bandiraɓeɓe o waɗa présenté inde nde caggal muɗum kadi o artana men no yiiri golle dawol ngol e oɗo ñalawma hannde ɗum no ceerno bisimilla ma eyyi min calminima e juurima min ñaguima on duwaw kadi e yaafoye foof ɗowno julɓe kam so gondi ene foti calmude e juurodira kadi ñagodira yaafoye saabu haqqe a anda to haqqe iwranma a anda ɗum noon ñaago yaafoye tan to banggue dawol namdiɗa ɗo machallah a namdima ko ganduɗa saabu yimɓe jinneji Allah subahana taala wi tagirani ɓe sowona dewal Allah noon Allah subahana taala o wi o wi mi tagirani yimɓe jinneji sowona ha ndewa kam tan wama halaqtul jinna wal insa illa liya'budun ni o wi o ɗaɓɓani mabɓe arsike ko kanko woni joom arsike tiɗɗo eyyi ɗum ɗo ko yettere Allah no fewi so yimɓe jinneji tagira ko dewal Allah a fini e ɗum a tawi ko ɗum gonɗa e wadde ɗum tawɗa jinna e ma e seere ma e musidɓe ma tan a ɓeyda weltade ɗum ɗo ko dewal Allah mawninde Allah mawninde sallah sallam malikaji Allah mawninde yimɓe Allah dewal Allah ko ɗo wawi hadde julde nde tan atte namdede janggo addete namdede e golle neɗɗo ko julde eyyi kono wona julde nde tan julde wona tan ko haala way noon neɗɗo wawa haalde no timmirta neɗɗo timmani wawa haalde no timmirta ɗum noon a haala tan no poɗɗa haaldude ni ko Allah fewnontama ko heddi ko julde nde atte namdede janggo kono na kayrata woni diine ni foof ko diine hay ko mbatton ɗo ko diine yo Allah nawru ɗum yeeso jinna e men e seere men yo Allah weleɓe yaafoɓe yurmoɓe jinna e men heddi ɓesguji men e ceero men oɗo khalifa ceero Amadou Tidiane e halifaɓe l'islam foof yo Allah heddeɓe ɓesguji mabɓe e koreji mabɓe e wondiɓe mabɓe Allah rokka julɗo polgu julɗo lasema julɗo gonɗinɓe Allah Allah ne yiɗi tagorum nde fof ne yiɗi julɓe ha kono ko gonɗinɓe ɓe ɓuranimo de nde o haali alɓurana fof omo ewno julɓe ko julɓe gonɗinɓe o yonata wona yahoɓe jama tan ya ayyuhalladhina amanu ne heewi alqur'ana ko wiyata ko gonɗinɓe ɗum noon yo Allah jeenu en e ɓen gonɗinɓe yo Allah jeenu en e ɓen gonɗinɓe mbatna sala ko mbatten fof kadi yo Allah wallu taw ko Allah mbaɗirten yo Allah waɗɗum goto fof ko dillata yo taw ko Allah saabu ko wonno ɗum Allah nde waɗɗum ha joni ceerno mawɗo alima seydi yo Allah wele ɓe wonnode Allah nde waɗɗum ha joni so wonno no wawata wonde ha joni ɗum no wadde ɗon yoni waji joni tindore Allah waɗa goniren Allah mbaɗiren Allah barakata sallah sallam so wonirama Allah waɗirama Allah tan wattinat ha e ɓiɓɓe ha e jatiraɓe ha to hawɗoyta foof ɗon wattinde inchallahu taala Allah mi ñaguima yaafoye komin yimɓe ladde komin ɗeɗo kalɗe min gowani min gandaɗe min allahuma salli ala min de ko almudo mon Silimani babam noon wiyete ko Ceerno Moussa Niang min noon ko Silimani mo Ceerno Moussa Niang Madina Touare assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum no musidɓe tedduɓe on jarni ceerno Silimani mo Ceerno Moussa Niang to wuuro Medina Touare eɗen gandi jinnaɗo ko almudo haqqan wonno ɗo ceerno ɗo ko yettudal no fewi noon bandiraɓe foof no gandimo dental fof no andimo ɗum no musidɓe tedduɓe jokken golle ɗe machallah yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV ɗum noon bisimilla caméraman reweyam en jeeyi
ɗum no musidɓe tedduɓe yeewiyankoɓe Ayaw Gounas TV machallah eɗen kuccodirɗo e jinnaɗo meɗen goto tawi ummi koye guure Takkire Madina Gounas wuuro wiyetengo Koyel kanko woni almami o dokkemo konngol o salmina bandiraɓeɓe holno jiiɗa golle ɗe eɓen jarañana eyyi assalamu aleykum on jarama minen de Allah newno argol amen dawgol dawgol hono mum noon ala hande dawgol waɗi sooɓe mais holla noon yimɓe ɓen no foti darade surtout diwan amen surtout saare amen min foti tinnade min ara min yiya ga min tawe e dawgol ko yettirte Allah heɓen barke ceerno men e seeremɓe mum on jarama min weltike fotano ko Boubacar Yasin Diallo imam Koyel o minen noon hande Allah newnano min arde ka dawol dawgol noon ko tabarakallah dawgol Allah newni ɗum ko min tan goto arno taworede hande dawgol ɗum ɗon noon ko haaju amen ko haaju dental ngal minen noon dental Koyel min ñaaguino julɓe ɓen yo tinno ara tawe e dental dawgol koko yettirte Allah jarama Koyel sa siftini min Koyel ko commune holon tawete Koyel ko commune Lenkering minen noon himen tawa e jeeyaɓe e dental ngal Centa Silima en Allah juure kamɓe nanime e dental ngal hande kadi noon himen yiiɗi ɓeydude darade min timmina aadi ko ɓe okkuno men ko ha joni noon ko yettirte Allah yo Allah wawnu men noon o jarama no fewi machallah almami Koyel machallah o fammini men wonde wuuro ngo tawete koye commune Lenkering ɗum noon en jettimo no hannirta ne yette kono kadi o waɗi erago e guure Takkire Madina Gounas ne mbawta arde notitade e nder mbaɗo guesa nde wonno ɗo goto foof so ari ɗo ko hoore mum woni e dartande nden ɗon moƴƴere Allah nde gandantuɗa ina tawe ɗo en jokkat rewidade Amadou Pullo yaade Amzo Ba ɗum noon jokken rewidade sahorte weele jeeɗo Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan Tijani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada Ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay wurema Habibu Muhammada yew Fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe Allah andini an suwi kala rokkanoɓe ma kam kewi daranade sunna Muhammada